weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to haalirde gaynako nammarela nanka fm yelo fm kidira fm kon waktu yoni ha to radio tata cheikh omarol foti tal e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ustugola luwase ndega leydi ndi ñalawma hanki o jagorɗo jeygol leydi ndi arti e saktude wonande coggoji kasdi ndi kono kadi kala mo jaɓani ɗum ɗon kuule catude koko pawete e dow muɗuma to leydi mauritanie kene tolno e mauritanie naɓe sappo e tato nangaɓe toon to leydi mexico taw koye ɗanleɗe ndewani lawol laamu leydi mauritanie jagorɗo hakkude leyɗele hollitiɓe tini ɗum aɓe dogay koyɗe jambele ɗena mbawa ɗaccitede to leydi mali luural mangal tawetegal hakkude bamako kame kiidala woni laamu leydi mali kame sifande alger 2015 pelle ɗe ɗon waɗa saaha luural ngal koko ɓeydi mawnude ɗum ko caggala wonande jagorɗo beldal mo leydi mali windi ɓatake fade jagorɗo affaire étrangére mo leydi algérie kene tolno e kuule sappo e goho woni ɗeɗon pelle ko jabbi e ndera leydi mali to leydi guine konakiri colonel mamadi doumbouya neldi laana ndi wawa toon to tunisie ka arti toon to bowal laaɗi diwoje ngal cheikh ahmadi touré o jaɓɓimamaɓe toon kamɓe ɓiɓɓe guinenaɓe jukinoɓe toon kabruji men mana en ha to côte d'ivoire nigéria burkina faso soudan cameroun gabon ma en jaaha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena calil mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde are dow moɗon onon yiɗɓe kanŋe e haalisa ko baylo tafowo ngana kettinaɗo e golle mum nunɗuɗo joɗɗo jungo so tafanima a ligge dande ñallata ko yeɓede mamoudou baylel sy gorko mo mbolo yela tafowo ngana kettinaɗo hande o guddiɗo mbayla yaadu kay jamanu inniraka bijouterie concorde ene tawe to duwala leydi camerouna kono hande kadi ene tawe e nder capitale dakar to wiyete parcelle assainies unité 21 so tawi a ari ha parcelle assainies unité 21 woɗɗani marche dior woɗɗani brios doré o woɗɗani monument serigne bara ene hucciti e bedda unité 21 unité 24 koɗon tawete bijouterie concorde yaadu kay jamanu kono kadi bijouterie concorde haɗani ɗon tana ene jogui montoraji ngarɗuɗi taw kadi an jiɗɗo cuɗari mbandi noon sa jokkodire bijouterie concorde ma heɓen kollaɓi haɗani ɗon tan aɓe jooɗi lone luxe moƴƴe jaaduɗe jamanu kame cuɗari taw kadi ko ɓornoteri ko wiyete cuuboji moƴƴi joɗɗi jaaduɗe jamanu kono kadi sa yiɗi hebde hen kollaɓi jokkodirta koye bijouterie concorde wattu woɗɗu mbaɗata ko 00 221 77 703 83 97 walla mbaɗa 78 343 65 83 numéro ji ɗiɗɗi kala aɗi mbaɗi whatsapp so duwala leydi camerouna so tawi kadi ko dakar lamorgo leydi sénégal bijouterie concorde e dow moɗon tafanma kanŋe tafanma haalis yaada e jamanu bandiraɓe fulɓe bandiraɓe afrique naɓe musidɓe gambinaɓe no didorno ko soynotono to sami hocce koɗan nentuno leydi e leydi allah addini on ha e nder cuuɗi moɗon maître adama balde guiɗo fulɓe kala ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
maître Adama Baldé ko jogiiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement omo andina dendagal kilinen makko e yimɓe makko e yaadiɓe makko e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambie to nokku biteɗo Serekunda waɗɗani Serekunda e leegal bitegal nema kunku Sara Juma alkali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma adde ha jettoɗa maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe gorago e yaɓo yitade koye mumen maître Adama Baldé ne yarana ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi ɗabɓoɓe kayitaji yiɗɓe visa ji yewoɓe embauche ƴeewoɓe nationalité kala sa jokkodiri e maître Adama Baldé joni mbiya alhamdulillah maître Adama Baldé ne yawna ɓen weddaɓe korté wonduɓe e dabruji maître Adama Baldé ko moƴƴuɗo longala joguiɗo ɓayre mum ha timmi ene loota ɓayre e fannuji kala maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ma ha mbiya yoni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour e nder leydi Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Gambie mbiɗen to Serekunda e leegal ne wiye e nema kunku Sara Juma alkali kala jiɗɗo jokkodirde e maître Adama Baldé so leydi Gambie mbatta ko 00 220 529 50 09 walla mbaɗa 00 220 265 27 71 so tawi ko yimɓe jokkodirde e maître Adama Baldé to banggue WhatsApp ko numéro uji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 454 27 09 walla mbaɗa 00 221 77 949 73 83 maître Adama Baldé ne wiya dendagal yiɗɓe mum yaadiɓe mum ne mbaɗata abonné chaîne makko YouTube e hello makko Facebook o mbaɗa ko maître Adama Baldé jenggueden Fuladu ma yi toon gueɗe payjude nde waɗata maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko musidɗo tedduɗo fulnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru joguiɗo caɗele diabète e ko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓandu ma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.goreltayya.com ma yiyen toon hoore maɗa kala sa yiiɗi hebde tonggode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗena ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune
ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutoriɓe ɗum fodde sappo e tati rafi ne yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o ko sappo e jeenayyi rafi safrata fannu tataɓo o ko fodde temedere rafi ma yaltema ha laaɓa waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe rewɓe ɓustoraɓe ndewagu kala ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ɓustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu mo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda noon ko yeddi ƴeewa ko joni joni muuɗa jiiya hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kiline mum kadi omo jogui leɗɗe ummiɗe to leydi Mali kesi pulla cafroje rafiji kewɗi guila rafiji gorago ha e rafiji ustoraɓe ndewagu kala e wonduɓe estomac so tawi a hutorima ɗe leɗɗe kala ko ñamanoɗa tampinma walla ko jaranoɗa tampinma ma wattu ñamde jara hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labde reedu malaɗo wune sa yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydneji mbahlidi hoore mum ha habba walla on jano borogal ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala kone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo o guya so tawi ko leydi Sénégal eden dangal leɗe ñamoje France CFA ko temmennayyi CFA ceerno Djiby Sy numéro mum weeva walla nde jiɗɗo waɗnede listihara ko 77 653 0307 yiɗɓe hebdemo noon to banggue appel e to banggue WhatsApp kala ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andin dendagal kilineɓe mum ha tengtino e tawateɓe lappol polol dande maayo wonde miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy tawe to ñabina e oɗo saaha joni kala jiɗɗo hebde ceerno Alassane Sy to ñabina ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi on pamodiri kala to mbawɗa wonde e leydi e continent to mbawɗa wonde safruji ma ne mbawi yettadema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande ɗiɗi mbooya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Seydou Abouba gartoten koye batu jagorɗe hanki juɓɓinaɗo toon to Sédhiou to hôtel de ville mo Sédhiou e gardugol hooreji leydi Sénégal kame jagorɗe leydi ndi kala kanko mawɗo leydi ndi sanga jonde nde o jaari no feewi finoɓe e nder région mo Sédhiou ɗum ko caggal nde o ari toon o jippi e lana makko ndi wowa jaɓɓungal paayodingal ngal o jaɓɓa toon balɗe ha ɗo aset ɗe keppani ɓe kaɓani ko wona ɗum ko kanko mawɗo leydi ndi o wasiyima jagorɗe makko ɗe ɗe toppitto wonande Daka mo Madina Gounass puɗɗotoɗo nayi nduɗo henna lewru taw kadi gueɗe ɗe kala juɓɓine rene taw kadi gueɗe ɗe kala ne toppite ha Daka o gasa jaam e cellal e kisala kanko mawɗo leydi ndi hanki o arti e toɓɓe jaaƴe ko wayno pont Famara mo udditi toon konone kadi hôpital hanki jiiɗo nangue woni hôpital Amadou Tidiane Ba mo ganduɗa ko hôpital jaaduɗo e jamanu mo martaba towɗo ɓen finannoɓe Sédhiou yahannoɓe ha e région ngaji goɗɗi gam yiiloyade cellal ɓalli oɗo saaha ari ha yettimamaɓe taw kadi ganduɗa gueɗe ɗe kala ene hen hanki finoɓe toon kala kolliti hen weltare mumen mawde no fewi warti kadi ko fate banggue centre électrique mawɗo no fewi mo OMVG taw ganduɗa koto Tanafa wa arti kadi yañade ko fate banggue centre formation professionnel ko fate banggue agroforestiére gueɗe kewɗe taw ko jaaduɗo e jamanu e fawde hayre taw kadi ko mahde maison de jeunes to Bounkiling ɗeɗe gueɗe kala hanki e batu jagorɗe warti ɗiɗo hen projet ji fawde hayre lawol pakaw ha fayanma saare tene gam juktude gueɗe kewɗe jukiɗe toon kala e batu jagorɗe hanki
horejo leydi ndi arti ko fate bange toɗɗale toɗɗama ko fate bange wonande toɗɗama toon e batu jagorde hanki biteɗo Mamour Ndaw on noon toɗɗa woni gardiɗo asko sena taw kadi ganduɗa ko cetal tambingal ko fate bange ustugol luwas e yurnitade gueɗe patuɗe ɗen gueɗe kala kanko woni président toɗɗaɗo e oɗon fanno ko fate bange ustugol kasde sifti noon hanki jagorɗo jeygu mo leydi Sénégal hanki kañumne yaltini cimtol mum nde tawno ko ñalawma hanki goo lewru mars fuɗɗi lawɗinede ustugol cogguji prix luwas e ndera leydi ndi Sénégal o holliti ko 15% woni 15 e kala temedere ɗum noon firti so tawi joɓata ko ujunnaji ɗiɗi battata yebde ko ujunere e temedde jeeɗiɗi temed tati ɗe wattanma gartama so tawi joɓata kasdi ko ujunnaje nogas woni luwas joɓata ɗum ko ujunnaje nogas battata yebde ko 17 ujunnaje tati ɗe ma wattane gartama ɗum woni ɓeto golle ko laamul seydi Sénégal ƴetti ɗum noon ɓe jaltini hen kuule mawɗe no feewi wonande kala hen mo jaɓani ustude kasdi luwasa ma fawe amande million e feccere lebbi duuɓi ɗiɗi ha lebbi 6 kaso ɗum ko kuulal cattugal ngal ɓe pawi ko fate bangue ɗiɗon fannoji batu jagorɗe hanki université Gaston Berger mo Saint-Louis heeɓi directeur kesso taw kadi ganduɗa ko biyeɗo Maguetta Ndiaye o woni toɗɗaɗo hanki wonande on woni toɗɗaɗo hanki to batu jagorɗe wonande directeur taw toon caɗele mawɗe no fewi kala saha seppoji taweteɓe toon hanki to Dakar wonande koninkoɓe tato ɓe leydi Sénégal wasɓe pittali men toon to leydi Mali to région mo Bandiagara gartirama e nder gendi mumen leydi Sénégal hanki wonno jenayse mabɓe toon to kan Jali Dioba e tawtorede jagorɗo konu mo leydi Sénégal woni maître Sidiki Kaba on noon jagorɗo o suuti toon konngudi makko o holliti ɓeɗo henna jambareɓe yanoɓe addoyde jaam to leydi Mali taw koye hinde laafaji mbulaji ɗi MINUSMA mo loñi teskede Sénégal ɓe jambareɓe kala saaha ko yaltoɓe yahoɓe ɗo ɓuuri luggidde e wolde ɗo ɓuuri wolde gam addude jaam e nder windere nde kala gam teskiredeɓe toon kono kadi ndeɓe janoɗo ɓe gartata ko ɗon werla mabɓe yeɓɓi pittola tato mbasi pittal men joyo gañi hen wo holliti ɓen jambareɓe o takkaniɓe médaille jambaragal taw koye yarlitade e yamirore laamu leydi Sénégal gam addoydeɓe jaam e kisal kono kadi wo holliti e tawmo leydi Sénégal yejjitta wonande ɓen ɓeɓe ɗacci caggal maɓe dara hen ha wayno comme aɓe guuri ni hen garaten koye politique coalition jotna ɓeɗone kolliti koye landaji lundo gonno kono hanti ɓe ƴetti pellital tawtoyde kewendi Benno Bokk Yakar gam wallodirde e mawɗo leydi ndi Sénégal ha joni keddoɗen koye Sénégal Bougane Gueye Dany eɗen gandi kañumne ardi catal bitegal Gemsa Bop woni gardiɗo média biteɗo Sen TV kañumne hanki yaltini konguɗi muma taw koye konguɗi ɓeto golle ɗi o tuumi jagorɗo yagara woni Mansour Faye o holliti on ene dirtini kene tolno e capanɗe jeenayyi jeetati milliard ko preje franc CFA ene waɗi ɗum e nder société privé goto jagorɗo finance leydi Sénégal kañum e hoore mum jaɓani hay wadde en losko ɗum koye konguɗi ɗi o yaltini mboɗandi jogorɗi addude kadi gulwolti mawɗi e ndera leydi ndi Sénégal teskede ɗeɗo henna balɗe kala janguji ene kewe nder leydi ndi ha tenti to banggue ɓen wuyɓe heeloɓe butikaji kame galleji ɓen bandiji yannoɓe to nokku biyeteɗo Thielmoko ene tawe e nder département mo Tivaouane ñande 15 jamma février haaɓe nayi toon million ngaji jeeɗiɗi caggal mum dadiɓe wonɓe to Thiès mbawi uddidde hen loskoji mawɗi no fewi ɓe teeɓima bandiji 4 nogas e jeeɗiɗi lewru nduɗo hen maydu lewru février mayduɗo hen to Mékhé ha to Kermassar oɗo saaha loskoji ne jokki hen ɓen wallidi men ene jokki ha hande yiilede wonande Pastef taweteɓe to Tivaouane coordinateur mabɓe yidde ɗum ko seppude ñande 5 nduɗo hen lewru sanga 15 heures gam hollirde justice leydi Sénégal no yaratani fewani biɗo ko kala soke kala dilluɗo nangue
ɗum kala wona hunde moƴƴude no feewi ɗum noon kayitol maɓɓe ɓe joƴƴini to préfet mbete maɓɓe jaɓani walla ala ko wonde kala ɓe cabbi ñande 5 wawde seppude irtude ñiiri ɓuuri irtude haala non fulɓe mbi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha woppi haala laaɓi hakkunde DSTV kame futir média ɗum ko caggal hanki o kanko Youssou Ndour nde wo yindiri Alhaji Ndiaye siftinde on ko fate banggue guyka fréquence ene wonno ɗon tumede wonande futir média e kala saaha ene wujja fréquence mo DSTV hanki noon Youssou Ndour e Alhaji Ndiaye gayni kan haalaɓi ɗum ko caggal nde Youssou Ndour kame ɓiyum biteɗo Birane Ndour ene wonde miñum biteɗo Ndiaga Ndour jeehi toon to ñiɓirde nokku Alhaji Ndiaye no wonde Mariame Dabɓo Ndiaye kame ɓiɓe biteɗo Abdoul ɓe mbawi joddade gam yewtidde o saaha nandiral e pamodiral ari hakkude mabɓe kono ne kadi to Walfadjri paaɗena Thiaba Darame ko vedette mo ganduɗa keptinaɗo to banggue yewtere animatrice te keptinaɗo e jewte muɗuma no fewi taw kadi ɗen jewte kala saaha garoje kam iwi to Walfadjri oɗo saaha gam joɗoyade toon to États-Unis Amérique sara joom galle muma ɗum noon waɗi toon kene tolno e duuɓi 17 ɗi o waɗi toon to Walfadjri to Dakar ñande 27 hecciyanki teɓama gorko goto faux agent taw liggotoɗoy ko fade banggue état civil nanguiraɗo kene tolno kene fotto wonde 10 e ko fawi taw ko kacheji ɗi ganduɗa ɗum foof ko rokkirde yimɓe kayitaji jibinande goɗɗuma o wiyama teɓ omo tawe e juuɗe o saaha mo gonɗen jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garanɗen toon kikiɗe hande o. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal heltotoɓe Weltare TV ha joni jeyto ko to e Pakaw holton e Sédhiou ina wayno kanko président de la république nde o ari ha e Pom Marsassoum ɓe gaddi kamɓe sosɓe ɓe bismadema ko inni mbara woni bisimilla o welti hen kanko oɗo président de la république ina wayno holɗum gouverneur Sédhiou de wonko haali biyeteɗo Demba Diallo o garangal président de la république ɗon ɗo ari e Sédhiou ɗo ina wayno wonko ɓeydi Sédhiou ko heewi Pastef naɓe noon ɓen de kaali ina wayno ɓe mbi kamɓe yimɓe Ousmane Sonko garangal président de la république ɗo no Sédhiou ko digde tan nde o arno ɗum premier nde o wino 6 milliards so digui joni 4 milliards omo waɗanaɓe ɗum ɗon ko haala tan yoɓe mbaw kamɓe Sédhiou naɓe andude ɗum ɗo ko funti société civil ina wayno arde ɗum ko Cheikh Tidiane Diédhiou oɗo de wi président de la république yo ari tourné ɗo waɗata ɗe woni koye campagne hade campagne fuɗɗaki o fotani arde omo yaha tourné e nder région ngaji he société civil kanko Cheikh Tidiane kanko ardi ɗon ko noon o wi kisemse ɓeɗo de gardi ko jangguinoɓe ɓe mbi kamɓe élewaji sokaɓe ma won fodde 50 élève nana soka e museji jeegom ina coka ɗum noon yoɓe goppiti ko ɓuuri yawde yaccade ɓe pewta kalasuji mabɓe toon wona palasuji mabɓe woni place élève ko école woni place monsieur ko jangguinde affaire yakarnaɓe noon kamen ne jaabimi kisemsenaɓe ɓe mbi joni kolle min kalane min hol joguiɗo place to e kaso hol jeyɓe kaso minen min gandi jeeyi kaso tan kala mo heddaki e yamirore laamu oɗo ko kaso ne hata ɗum so on mbi noon toon wona palasuji mabɓe soɓe kaɗino e janggude e jangguinde ɓe jahata kaso ɗum no woni poɗe ndure kaɗo haala hakkude mabɓe e ɓeeɗo holɗum kisemsenaɓe e affaire yakarnaɓe Weltare TV musidɗo Ahmed Issa Kebe gorko motto kabruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar yolto walde Amadou Ishaqa Kebe Ziguinchor waɗɗani Gambi taw yen toon musidɗo men koddanene Abouba Jillu ambassadeur mo leydi Sénégal taweteɗo e nder leydi Gambi oɗo saaha yillima yogay nokkuji ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba.
tigi Allah jarama ambassadeur mo leydi Sénégal ene jokki jillu mun e nder leydi men Gambie no fotiri hanki noon o jaɓɓama jaɓɓungal bangal fayda ɗo to wuro Serekunda taw jaɓɓimo kadi ko responsable uji ɗo e Serekunda ene tawe hen Amadou Ba e doyen Badara Ndiaye yaddude kodde nene Abouba kanko noon ambassadeur Sénégal nde o yettiɗo o bismama ɗon o tawi ɗon kadi dental kewgal taw ko ɓijjibinande leydi Sénégal naɓe arde gam tiguirigui fewnude ko wiite carte consulaire extrait de naissance ɗum ni heɓama fewnen ɗon fodde 170 carte consulaire fodde 130 taw ɗum ɗo ko kayit jibinande waɗɓe déclaré ɓiɓɓe muɗum enete kanko ambassadeur nde ummi ɗon o yettima to juma mawɗo mo Serekunda o tawi ɗon joom wuuro ngo alkali o yadude imam ratimo o caggal nde o ummi ɗon o ñaltoyi koto galle tanu Cheikh Oumarul Foutiyou Tall galle Ceerno Djibi Sow tawtude ɗon e imam Ceerno Ahmadou Aw e yoga e khilifaɓe diine caggal nde o ñalli ɗon ha waktuji 5 kikiɗe de ko nder o ari huccodiri e Sénégal naɓɓe hakkude namde e jaabol kono ambassadeur Sénégal holliri beelama mum mawɗo fewde jibinande leydi Sénégal no goniri ɗo e nder leydi Gambie wi neɗɗo kadi sa woni leydi janandi ya teddin kuulede ɓeɗon lelni ha para mbawa hebde kala kayitaji kadi nde leydi ma henete namdi o ko ɗum tagan ma yedde leydi e hebde ɗo nete jaam e wadde jaam kadi Sénégal naɓe ala ko gandiraɗo so wona wadde jaam ene wonde kadi kala ko kocci ndi mbawa yaade ndenda ɗum e ɓesguji muɗumen e sehila mun e serembe mun kala o wi ɗum ɗon de wonanimo beelama mawɗo caggal nde ɓiɓɓe gambinaɓe cetti Sénégal naɓe gonal mum ɗo hennete ene waɗi fayide no fewi o holliri tan wi hakkude leyɗel ɗiɗɗede ko jaam tigui wonata ɗon kono kadi koɓe yummo goto baba goto ko hakkude suudu tan e nder suudu wonani beelama jibinande leydi Sénégal naɓe hewɓe kadi nde jamiri kadi walla ñaagui ambassadeur leydi Sénégal ko wite ko fati e passeport e gueɗe goɗɗe ne wawata wattude e fewnede ɗo hennete o hokkiri ade noon wiso kewal ngal heewi tan ɗum mo addu ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade kodde nena Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba gorko mo Matam subalo tawetede to leydi Gambie golle ma jooɗi peewi sen giwi to leydi Gambie paɗen koto leydi Mauritanie jonde hanki hakkude hoorejo leydi Mauritanie woni Mohammed Cheikh Al Ghazouani hakkude makko e gardiɗo woni Millennium Challenge taw koye coopération Alicia Philippe on woni gardiɗo ko fate banggue ɗowgol taw koye cikko hoorejo ko fate banggue daraniɓe fodde haqqe innamade ɓe mbawi yewtidde e lamɗo leydi Mauritanie toɓɓe jaƴƴe no fewi ha tenti noon wo holliti oɗo saaha Amérique ene dari gam fibde ɗoftude leydi Mauritanie ko fate banggue darde Mauritanie haɓade ko fate banggue kalifidi kame lebte addude ndimago nde moni kala heɓata fodde mum ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi kadi ɓe bismama e nder leydi Mauritanie gam jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe nema ngol woni goo hoorejo leydi Mauritanie Mohammed Cheikh Al Ghazouani gila tan wo toɗɗa e gardidi lefol laamu duuɓi tati koyngal makko darade to nemankoɓe hanki mbaali yarde ko ataye ha weeti gam jaɓɓade hoorejo leydi mumena oɗo saaha Mohammed Cheikh Al Ghazouani kame gouvernement mum kala ene tawe to wuuro nema woni to bassin orient gam yuɓɓinde toon battumuma jagorde yurnitade caɗele teskiniɗe toon e gueɗe puɗɗiɗe waɗede toon gam wurtinde nokku o ko nonne kadi to banggue ndiyam coura booli e gueɗe goɗɗe kala ndema e gueɗe goɗɗe kala gaynaka e ko fate banggue commerce ɗen gueɗe kala woni oɗo saaha haqqille mawɗo leydi ndi ko umminde ɗen gueɗe ha moni kala yiito hen hoore mum en gartoye oɗon batu jagorɗo taqaddum ɓe kolliti wonande Espagne hokkiri kene tolno e nogas e joyya mottara taw kadi ɗin motoruji ko denoji booli ya gara ha rena ko fate banggue accident ji ɗum ko guila nogas e jeetati lewru mayduɗo hen heccanki ɗo ko nden wonande ɗin motoraji mbaɗa e nder navere wonande tawe lawol gam fate to Nouadhibou yettade leydi Mauritanie wallidde ɓen dariɓe booli tambotoɓe nden kay kisala ha ɓuura sembolinde ɗiɗon fannoji tribunal mo trésor moko ñawore wonande ñaawi gorko biyeteɗo Jeydou Wuld Mohammed Wuld Habiba mo duuɓi 60 taw kadi on nanguiraɗo ene halfi gorko e nder galle mum on noon wiyete ko Mohammed Wuld Lagdafa mo duuɓi 40 gene won joni duuɓi nogas majjiri ɗum koreji muɗum
enen jiila ɗum yiita koyon galle ballal cetal birengal najjaɗa taw koye cetal daranigal haqqe innamade nden ñawore ko duuɓi sappo e kaso wonande duuɓi sappo e kaso million ngaji joyya ko preje uguiye kiɗɗe ɗe faade tribunal million ngaji sappo ko preje uguiye kiɗɗe ɗe faade on mo halfuno wonande ɓen daraniɓe haqqe innamade kolliti hen weltare mumen mawde no feewi commandant de état major général armée leydi Mauritanie woni Belal Chabana tawtorama taw kadi koye heblo jokkodiral africom hakkude America wonande ɓen koninkoɓe jokkodiral disodiral ko fati banggue heblo e wostodirde miijoji ɗum Mauritanie holliti hen fandare mawde no feewi gam teskade ɗuma en mbadi garɗin to banggue koninkoɓe nder Afrique wonande sahel yo ena to leydi Mauritanie keddaren ha joni catal tambingal sumgoji leydi ndi ɓe kolliti ɓe ndiwi tatoɓe ɓe gardinno ko fati banggue binditagola ɗum ɓen noon ko teskede wonande konguɗi mettuɗi e hutorade yogay gueɗe jaltuɗe aada no feewi ɓen tato noon hen goto ko toon to Trajan nokku biyeteɗo Ayni Farba goɗɗo ko nokku biyete Ayni Farba no goɗɗo koto nokku biyeteɗo Agran ne tawe basse occidental ɓe kamɓe tato noon ɓe ndiwa binditagol ngol siftinde on koko nawa ha sappo e tati lewru mars nduɗo no gonɗen ɗon ɗo ɓe kolliri wonande ko fuɗɗi winditade ko 1,619,000 personnes to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni gartaten koye accident musɗo baɗɗo e nder lawol espoir ɗiɗo mbasi pittali mumen ɗiɗo gañima hen on accident capanɗe joyyi kilométre hakkude mum e Nouakchott taw koye lawol espoir kanko on dognannoɗo ɗon Mercedes o yinno rentade ko naggue hawreno wo sokkima e lekki ɗiɗo mbasi en pittali men ɗiɗo heddiɓe o sahane tawi e cuuɗi safara gam safrade police mexicaine ɓe kolliti ɓe nangui sappo e tato Mauritanie naɓe taw ko migrant en ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɗum ko talata hecci hanki o e sara wuuro wiyetego Tidjewana ɓe kolliti hakkude Diaro e duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi nogas e goho kamɓe kala noon ɓe tottam INM ko cetal tambingal ko fati banggue ɓen ɗannotoɓe ɗanle ndewani lawol natiri leydi ndi ngala visa ngala yami hoore jagorɗo affaire étrangére wulde marché mo leydi Mauritanie wo holliti laamu leydi Mauritanie tini ɓen sappo e tato nangaɓe kono ɗo saaha kamɓe naɓe daari hen darde mawde no feewi beele ɓeɗon Mauritanie naɓe nanguede siftinde on wona ngol woni gotan Mauritanie naɓe ɗannotoɓe ndiɗon mbaadi rewoɓe Mexico nattiya toon faade Amerique e kala saaha ne waɗi hen so wona tan police ko pelle bandiji kewi nangude jomumen namdo hen haalisaji kewɗi justice espagnol en ɓe kolliti ɓen maɓe guddita losko yañgo no feewi ko fati banggue citoyen Mauritanie najo liggotoɗo e ambassadeur mo leydi Mauritanie tawete to Madrid kanko noon koto banggue moral haqqi to banggue hoore makko woni ngoɗon losko mo dañji e caɗele taw ko debbo goto portimo plainte sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗɗen to leydi Mali hakkude gouvernement mo leydi Mali kame pelle sifande Alger 2015 hande o koko boni ha laaɓi koko dajjiti ɗum noon firti ko oɗo saaha ɓen pelle joguitinoɗe armeji yataw jogorani ruttitade e mbadidi gonno ko wayno rébellion ko wayno pelle goɗɗe kala gacciyani hen wonande Alger mo kiiɗal kame pelle goɗɗe kala fate banggue jonde nde ɓe cakkiti joɗade ñalɗi jewtuɗi toon to Alger lamorgo leydi Algérie wonande ɓen iwɓe to kiidal dañino joɗodade hooreji leydi Algérie Abdelmajid Tabboune hetto caɗele ɗe ko wona ɗum ko jagorɗo beldala mo leydi Mali woni colonel Ismaïla Wague windi ɓattake faade jagorɗo affaire étrangére mo leydi Algérie gam hollirde wonande pelle cifodirnoɗe jaam hakkude Bamako e ɗeɗon pelle kene tolno e kuule sappo e goho woni ɗe ɓe jaɓɓi hakkude Menaka e Tombouctou kiidal gawo ɗum noon firti ko kamɓe gadi yaɓɓude ɗon kuule oɗo saaha noon koko huula yataw wonani ɓen pelle ne jogori ƴettidde ko fate banggue armeji mumena to leydi Mali keddoren ha joni gila tan nogas e ɗiɗi février nogas e tati nogas e nayya wonande ambassadeur mo leydi Russie tawete to Bamako
wawi takkande médaille yogay koninkoɓe taw ko jagorɗe ɗe leydi Mali ngam teskede darde mabɓe ngarɗude wonande leydi Russie ne yonni wonande koninkoɓe leydi Mali darde mabɓe ne hen jagorɗo colonel Ismaïla wala men jagorɗo colonel Sadio Camara kawoni jagorɗo konu leydi ndi takkanama médaille taw takkanimo ko ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo to Bamako chef d'état majeur Oumara Diarra chef d'état majeur de l'armée de l'air armée de l'air woni général Aliou Biya Diarra ɓeɗo kala takkanama médaille ngam teskede laamu leydi wonande teskede to banggue Russie darde mabɓe ɗe gardi e nder leydi Mali ngam wonande hakkude koninkoɓe leydi Mali kamɓe koninkoɓe leydi Russie groupe Wagner taweteɓe nder leydi Mali ngam habtade ɗen pelle joguitiɗe armée ji taweteɗe nder leydi Mali to leydi Mali keddorɗen garten koye haalande Sokela ko gala Mayiga hoore jagole ndi wo holliti o haalani e dow inde Mayiga wo haalani e dow inde gouvernement wo haali koye dow inde ɓesguji leyɗele ɗeɗo tati ɗonande ɓesgu leydi Mali ɓesgu leydi Burkina Faso ɓesgu leydi Guinée o holliti ko ɗin ɓesguji tigui jiiɗi darnude fédéral walla mbiyen fédération hakkude leyɗele mabɓe beele leyɗele ɗe gonan leyɗele sehilaɓe jokkodirɓe to banggue golle e nden kay faggudu ɓe to golle ha ɓuura wawde ƴellidde wonande ɓiɓɓe finoɓe ɗeɗon leyɗele kala ɗum noon firti wona tan laamuji ɗi ƴetti ɗuma ko société civile o hoore mum population ko ɓen goni ɓurɓe yaadude hena ngam teskede Bamako hande yiide bonbon gaz ko hunde sattude no feewi ngam teskede ceergol muɗum no feewi to Falaje ene tawi nder commune modda Bamako pinowo toon jeeyowo gaz biteɗo Aliou Coulibaly wo holliti kanko hoore makko ko jeeyowo gaz kono hande beele jiiya bonbon gaz jeeyani ko caɗele mawɗe no feewi Isiaga Keita kañumne ko codowo holliti nden omo sodanno gaz mo 6 kilo wonande temedde jeegom hande sa yiiɗi gaz mo 6 kilo ma mbatta hen temedde jeegom goɗɗe wona temedde jeegom laabi ɗiɗi ɗum wo holliti ko hunde musde no feewi ɗum jeeyi sababu duttima e ƴulɓe kame leɗɗe kala wona kamɓe tan ɗen gueɗe ne teska hande finoɓe Bamako e hoore mum ngam teskede gaz ne seeri guila tan Russie weyni laaɗi mum diwoje faade toon to Ukraine jangu teskama hanki go lewru mars e sara ñiɓirde koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɗum noon waɗi koye nokku bireɗo ɗum waɗi koye 4 kilométre hakkude me Tombouctou no wiiri communiqué armée leydi Mali waɗani gañiɗo ni maayɗo taw koye koninkoɓe mabɓe kono noon jayndini local taweteɗe nder Tombouctou e diwan o ɓe kolliti ɗiɗo mbasi pittali men kono ɓe kollitani ɓe ɗiɗo beele ko koninkoɓe walla ko jamburen ɗiɗo gañima hen ɓe kollitani kadi ɓen gañiɓe so tawi koye koninkoɓe walla ko ɓen joguitiɓe armée ji walla ko jamburu en yahoɓe boli mumen to Guinée Conakry mori Sanda Kouyaté ƴetti laana mum diwowa hanki yaɓande toon to Tunisie kanko jagoɗo e hoore makko toon to bowal laaɗi diwoje ngal Cheikhou Ahmed Touré ngam yaade toon to Tunisie addoyde wonande Guinée naɓe 50 juukinoɓe toon hono no wirno holliti leydi Guinée ala ni ambassadeur ni consulat ni joɗaniɗo wonande Guinée toon to leydi Tunisie firti wadde ko ɓiɓɓe Guinée naɓe ala kala ko mbaɗata e ndiɗon leydi wartiriɓe hande o ɓe jaɓɓama toon to bowal laaɗi diwoje ngal Cheikhou Ahmed Touré jaɓɓiɓe toon ko colonel Mamadi Doumbouya iwɓe toon to leydi Tunisie kasori Ibrahima Fofana gonnoɗo hoore jagorɗo laamu Alpha Condé ha hande hedditima kaso ɗum ko caggal nde hujjiyanke makko winduno ɓataki ken tolno e lebbi 6 to cour suprême yinnodema ko on yaltine saabu place muɗum wona toon kono ha ɗo yattadi taw saabu hanki wonande cour suprême holliri heɓaki taw yaltindemo kaso caggal ko tuuma ko fati banggue dirtinde ngaalu leydi ndi to Burkina Faso wonande Burkina erima koninkoɓe leydi France heddiɓe nder leydi ndi ɗum ko caggal koninkoɓe leydi France ne jippinno ararayi mumen ngam sowde nattude jogade wonande doole nder leydi ndi haɗani ɗon tan ɓe erima koninkoɓe leydi France kala taweteɓe nder leydi mabɓe nde jaltata leydi ndi ɗo e lewru tan gon erago noon ko fusde wonande jokkodiral to banggue koni yankagal
laatinongal hakkunde Wagadugu kame Paris gila hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeegom e goho ɗum kam sofni ɗuma ko capitaine Ibrahima Traoré holliti ɗo e lewru tan yoɓe jaltu leydi muɗuma to Côte d'Ivoire. Alassane Dramane Ouattara taw wi jagorɗo tambiɗo konngol galle laamu ngu holliti hakkude makko e jagorɗo Amadou Coulibaly jagorɗo ya ngara wonande Alassane Ouattara yaltini 1 milliard ngam faabade ɓen jibinande ivoirien wuurɓe toon to Tunisie caggal hewɓe hen jaltinanoma galleji men garaniɗo koɗi kono kadi gonno ko toon to ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire taweteɗo to Tunis ko wona ɗum ko lanadi wowa taw ko air Côte d'Ivoire oɗo saaha ƴettanama ta ngam addoyde ɓen finoɓe toon yiɗɓe hen artude joguiɓe toon caɗele mawɗe no fewi préfet mo Abidjan rokkirani yamirore seppo ñande tati duɗo hen lewru yinno wadde ɗuma ñande tati ndu lewru yinno wadde ɗuma wonande société civile ɓiɓɓe leydi ndi to yeeso ambassadeur mo leydi Tunisie tawete to Abidjan ngam hollirde metti mum e konngol ngol yaltini hooreji leydi Tunisie faade ɓaleɓe hoɓɓe taweteɓe e nder leydi mabɓe to Nigéria. Bola Ahmed Tinubu weeɗi jungo mum hooreji leydi keso toɗɗaɗo taw kadi toɗɗimo ko ɓiɓɓe leydi ndi o weeɗi jungo makko faade ɓen ɓe o ƴamdanno lefol laamu ɓe dañani wonande kamɓe kala nde ɓe garata ɓe gona neɗɗo goto ngam yaltinde leydi ndi e caɗele. Kanko on gorko mo duuɓi 70 laatiɗo hande hoorejo leydi Nigéria to Soudan ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi ñande talata jawtuɗɗo e no suka gorko élève biteɗo Ibrahima Majzouda kam wasi en fittanumo duuɓi 18 ko kural o fiya taw kadi ɗum ko caggal nde police jippi weddi gaz uji muɗum siftinde on gila tan 25 octobre 2021 gila nden ha yettiɗo e kala ñalawma walla kala yontere sukaɓe finoɓe hartumne kewi jippade booli ngam ufnade laamu militaire yo iwɗon civil yuɓɓina ko fati banggue sumgoji iwayi laamu militaire gila nden noon ha yettiɗo kene tolno 125 fittandu ceppowo ittama e ndega leydi Soudan to Cameroun koninkoɓe nayo ɓe hinde bira kañumen mbiya teeb aɓe tuuma altina jawtuɗo henno e mayde enseignant goto moɓe jooɓi fittanum taw koye haare wotere sanga 11h nokko yarirde wotere taw ko yarirde konjam to noko mbiyata mokko mo mbiyata mushrata ene tawe maayo kani ko toon ɓe mbaɗi ngal ɗon baɗɗala to Gabon. Emmanuel Macron hooreji leydi France yettima toon hanki sanga 19h subaka hande o tawtorama sommet nden ka ladde Afrique centrale Cameroun Gabon Sao Tome Congo Brazzaville ko noonne kadi Tchad ne wonde Guinée équatorial Angola leyɗele ɗeɗo kala tawtorama ɗum subaka hande o ko noon Denis Sassou Nguesso hoorejo leydi Congo Brazzaville ene wonde hoorejo leydi Angola ɓeɗo hen mbawi tawtorede subaka hande to Libreville sara muɗum walande Ali Bongo Ndimba hoorejo leydi France ne takki sara oɗon ngam yurnitade siftinde ɗon caɗele teskanode hakkude leydi France kame leydi Gabon ɗum ko caggal de leydi France e kala saha daƴata wonande ngaaluji babiraɗo oɗon mayɗo ngam hollirde wujjino ngaalu leydi Gabon kala nawi toon e kala saha ene tettir ɗum so wona ali ko paskaline walla woɗɓe dani hen kabruji men nawaten ko ha to joolam jaɓere seppo mango hanki waɗi to Tel Aviv lamorgo leydi Israila ɗum noon hanki ko gaz lacrymogène 39 lundiɓe nanga ɗum noon ko salade ko fati banggue forme judiciaire keso moɓe gaddi ngam dartade laamu ngo ɗo saaha ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi jeeyo nangama sarasi Jordani ɓen tuumaɓe giwi ko Palestine jinno addude ko fitinaji e ndeka leydi Israila to Inde hande yuɓɓini jonde G20 nden jonde noon ala taw ko gasi hen haydara ko noon yidde Inde ko dogde koyɗe jaam hakkude Russie kame occidentoji ko wona ɗum ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Amérique e rima Russie nde ɓeydata ko fade banggue jaltingol céréale toon to Ukraine ɗum ko caggal happumoɓe dokkono koko gasi ko wona ɗum ko noon Russie kame Chine ene tuumi occidentoji hutorade
e mbaadi ko fate bange santage ko fate bange geɗe ɗe jooɗani nden jonde hande ne jokki toon to lamorgo leydi enɗo laylaytol rendo ɓurgol layde woni tiktok hande o haɗama taw kadi haɗa kono gasɗuɗo hen lewru hutorede ɓen liggotoɓe union européenne parlement o ko nonne kadi canada haɗi liggotoɓe gouvernement amérique fédéral ko nonne kadi haɗi ha laaɓi ɗum foof noon ko rentade société chinois woto wonde moggi gonɗi nder gam ñukidade koɓe jogori gollude e haala e gollande mabɓe kala italie laana ɓen ɗannatanoɓe ɗanlede ndewani lawol yiwnoka ha ganda kene tolno capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo fittande migrant en heddi en kamɓe kala ɓalli mabɓe mbaɗama identifié woni keptinama koɓe afghanistan naɓe pakistan naɓe kono kadi iran naɓe syrie naɓe ne hen somali naɓe ɓen kala ɓe ɓalli mabɓe kettinama kono won hen majjuɓe ɓe jiitaka tawa to gueresa pelɓodiral laaɗe ɗiɗi ɗe hinde laaɗe jordi woni tereŋaji ɗiɗi pelɓodirnoɗi subaka hande o limore mayɓe mum ɓeydima ɓe jettima capanɗe nayo fittandu ko heddi e ngal ɗo henna pelɓodiral musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena